Musiɓɓe, kala mo jentitaaki nde yewtere, ɓe siɓɓe meɗen ɗo Alpha Matakaw ma ɗum Fuuta ka meɗen, ɗa waawi yawde ka page maɓɓe ƴewtoɗaa histoire on ko ɓe sifii ɗo kon. Kono ɓaa ɓe holli haray abonnéɓe maɓɓe ɓen fof no waawi jonnude miijooji mun ɗin ka commentaire. Min jonni ton kono yonata. Ɓaa no woodi en fof ka ƴewtotoɗen ɓeydondiren ɗo kadi. Mi jonnay ɗo miijo an ngon seeɗa ko yowitii e ko ɓe holli kon ɗo. E no satti. Kono non min, si tawii ko min, mi okkataa ɓiɗɗo an on. Mo mi ƴetti mbuuɗi an mi ñawli, o ronkin mi jonnutude ɗi, hattaal ɗon. O yilti o ari o piyimmi. Aduna tournoya haa o ara o inna ko ɓiɗɗo an on o faalaa jiwo. Fii kala ɗen anndi jamaanu ngun ka fewndii ɗo hannde. Si wonii jiwo e gorko suɓondiri, yo Alla e tawi hara mawɓe maɓɓe ɓen no yiɗi. Si ɓe yiɗaa, piiji goɗɗi goo no waawi feƴƴude hakkunde maɓɓe ton. Alaa huunde ko wawɗaa. En fof en hi'i ɗo ka debbo, o mo oya jombunoo ɗo, maa wondunoo e muuɗum, ɓaanaa e duŋayee mawɓe oya ɓen. O ƴetti mo, o yahi o wondi e mum, mawɓe makko ɓen hay jaɓaaka asista, hay ɓe tawaaka. Ɗo, si ko min, mi wakkiloto, mi okkataa, mi riksa few. No anndaa non, si tawii jiwo yiɗi gorko, suka on kadi yiɗi, haray no satti. Kono sa yurnitike taariika on, ko feƴƴi ɗon kon, a taway mo kala ko yiɗani ɓiɗɗo mum on ko jam. Déjà suka on, mbuuɗi ɗi o ñawlornoo ɓe ɗin, ko wonnoo sabu haa o ñawli mbuuɗi ɗin kon, hinaa ko moƴƴi, ko ko boni. Jooni non ɗum ɗon ko point goo. Point ɗimmo on, o ari o piyii ɓe e hoore jawdi maɓɓe ndin. Min si ko min mi okkataa, mi anndaa an. Si tawii mo ñawluɗaa mbuuɗi maa ɗin, ronku maa jonnutude ɗi, hattaal ɗon o piyu ma. O yahii ɗaɓɓere, o ɗaɓɓoyii haa arsike yaaji. O immitike, o arti, o tawi jiwo maa on, ko on o faalaa jombude. Min si ko ɓiɗɗo an mi okkataa. On hi'ii ɗo neeneejo on, o wi'i o tawta. Baaba ɓen ɓe wi'i ɓe tawta. Kono jiwo on no yiɗi. No gasa hara o yejjiti ko baaba makko piyanoo ko. Mo duwaa joƴƴineede o yewte. O faalaaɗo ma ɗo o piyiino ben ma. Mo piyi ben ma alaa ko aamata. Kala piwɗo baaben ma, an on so heɓi feere ko yo rewane tun o feƴƴa. Min e miijo an, e haqqil an, mi okkataa. Mi ƴettay risque, mi okkataa few. No anndaa non ko hasii kon no waawi ɓe suuɗoda ɓe bonida, haa piiji goo yalta ton. Ɗum ɗon no hulɓini. Kono non min si ko min mi okkataa few.